ala garɗo duumade goto fof ari ko yurnade mo arani duumade hanani fotude ɓurnare aduna wiyete ko meeɗi aduna yettete ko beebi konon tigi e jaati goto e gendiyankoɓe men Ndiaye Seydou Amadou wi ha gore mijam ruttima e Thomas Sankara omo hono mum ala e nder Burkina nde laamiɗa tawɗa ko nde wiye hot volta innitirɗa nde Burkina mbiɗa ɗaminare ma a waɗani e kalis gouvernement ko nden yimɓe gouvernement paami gonal ma bandiraɓe musidɓe tedduɓe goomu ñaldiri e gardugol koninke leñol yani galajo so salmini on juurima on siftinde on hande 15 lewru yarkoma hitande ujunnaje 2023 so en dottitima caggal hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ne hawri kadi e 15 yarkoma o koninke o gendiyanke ngal jaalal cuusngal ngal jaalal moƴingal jaadungal e goonga woni Thomas Sankara yaltuno aduna bandiraɓe sehilaɓe no heewi wiyede e kala saaha yo Allah dandu en e añɓe nandi kiniɓe e yiɗɓe oɗo duwaw woori tigi tigi oɗo gendiyanke biyeteɗo Thomas Sankara nde tawno ko biyanoɗo ko guiɗo biyanoɗo ko cirlodiɗo biyanoɗo ko wonki e wonki ko on tigi e jaati woni jamfiɗo oɗo gendiyanke woni Thomas Sankara wadde eɗen mbiya bandiraɓe ɓe goomu ñalɗire ene siftina on 15 yarkoma hande gonaɗo ko beele ciftoren ngalɗo jaalal to banggue sawto to ko musidɗo mon baydayel mon walla ni kadi ɓurɗo famɗude e baydaji mon tan diine si mo sare wajjuɓe ndeni maɗum mbiyen jowol rewinto hatumere maɗum natal ngal ko koninke leñol yani gelajo so to banggue sengo YouTube ko Elaji Amadou Ly ndikkiri jommolo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko Allah jogui jaam ko jaam woni ko heeƴe men yo joom jaam joom jamanu badɗo jaam ha mbawɗen sawtinde e siftorde ngal jaalal yo rokku en wattude ni e sahaji garoji